yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati Dakar lamorde Sénégal yamde jeenayyi silmaji capanɗe tati to Paris lamorde France. Moussa Oumar Bari. Aljuma nayi lewru nayaɓuru Sénégal ina mawnina hande jeytare duuɓi capanɗe jeegom e joyyi hanke yewtere nde waɗi e yeeso ɓiɓɓe Sénégal naaɓe hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye holliti anniya yuɓɓinde yewtere hakkude laamu ngu e terɗe rendo ngo to Guinée Moussa Condé gouverneur diwal kankan andini aynaɓe hotɓe e nder guure Kouroussa Kirwani e Mandiana ɓe foof ma nawte e nder leydi Mali ɗum ko ñande sappo e joyi lewru ndu gonɗen wonata ɗum waɗi ko caggal nde goto fawa jungo to Limala tawi omo wonɗani kerol hakkude Mali e Guinée tawi omo sikkita e alhaali kuliyankago pellitte yomnagol sagal ɗe hoorejo Amérique ƴetti hono Donald Trump ina jokki addude goƴa e haalullaji kewɗi faate e leyɗe e mofte windere e nder ɗum yogo e leyɗe podi dartade ha hande ɗeɗo pellitte e ɗe hoorejo Amérique ƴetti to banggue faggudu. tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde on calminama bisimilla moon e kabaruji ɗi e fuɗɗode majji e Sénégal ina wayno hande mawningol duuɓi capanɗe jeegom e joyyi jeytare Sénégal naaɓe ina wayno hanki hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye waɗi ɓatake faade e ɓiɓɓe leydi ndi e ɗen ɓatake o andini wonde anniya mum yuɓɓinde jonde gendire hakkude laamu ngu e terɗe rendo ngo e biyol makko doole leydi ndi yowiti koye kaldigal e kawral keɗoɗen kanko Bassirou Diomaye Faye. Convaincu que la solidité d'une nation se mesure aussi par sa capacité à dialoguer. Miɗo jikki sembe leydi ndi ana fawi e kaldigal miɗo rokki hinne mawɗo kaldigal e jewte hakkunde laamu ngu e terɗe rendo men ko ɗum saabi ko ɓooyani ko mi yamiri hoorejo jagorɓe o Ousmane Sonko nde yuɓɓinde jonde yewtere gendire mawde e nder ndi mbaadi miɗo andina wonde titode nde yewtere wonata ko e alhaali dawro eɓɓore nde waɗama ha gasi ma nde nelde e tergal jogorgal tawterede e nde jonde gendire beele golle ɗe ina juɓɓa. À toutes les parties prenantes pour amendement et contribution pour une meilleure préparation des travaux. Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi Sénégal.